Ville Air. Balekele Mondowaay balekele Mondowaay maayo mambo ɓuuɗe sukata balekele Mondowaay jatte jiye kanu mangal fetilaji balekele Mondowaay habibu gotoɗoki Mamadou Tafsir ta Oumar Sow Saloum Demba mo Makka sori Dama sori Dagala sori mo Amina Jula mo Boubou Jula jatte jiye maayo mango jatte jiye maayo mango hadi Habib Bogar ɓurɗi mama mawɓe Bogar Rugi Mamadou Tafsir Oumar Sow Saloum Demba jalte jiye cukalel laaɓe juuɗe mi haali toon sehilaɓam kono noon jamaro mo yasirta caggal sa yiiɗi mbiyamo mbarodi kadi mo fewjata bone kala ko fewji koko moƴƴi so tawa yawani haala makko sa rewi tan a yiyat mbiɗa wima Seydi Konnate Seydi Konnate gandodirɗen ko gila eɗen e LDMPT an a yasirta caggal sa yi ka famani tan a woppat ne jiiɗa ka famani jaaɗa lawol ma te a yahani pour añede ala jaruɗa tan ko a yi ka yiiɗa a yiide a famani jaaɗa kono minen on satu emin jiiɗi keddoɗa ɗon min donku wonno min gaddi cuusal ma e bawal ma Allah waɗi ne gartuɗen ha e APR meɗen gandi doole ma e APR kadi sa yi kadi a dirtinma kadi ko anje yaware min mbeɗa andi ɗum mbeɗa yetta noon Allah mbeɗa yettuma mbeɗa andi jambaragal ma ɗo dari mbeɗa andi kadi ka cuusɗo ka bawɗo politique mo mettinta hay hunde kala ko mbiɗa Abou Konnate ko jaleɗe ƴeew tan annene ko oɗo wiyata ko Boubou so ari ɗo ko waare makko leɗɗo nawanta ɗum min somi ari jamma ina ñalawma téléphone makko kanko itto salminiɗo galle ɗo mbeɗa wima Konnate Hamadou Naari naaɓe mi yetti Allah noon mi ruttito e leegal Mabouɓe haɗam jafoɗon haɗam arde leegal Mabouɓe taw leegal hayre leegal toroɓe gandon noon o to saaha toon mi ɗefi telde kono noon haɗimi telde ko haɗi jagana jaggi toon koyngal konu o wi kam ar jehen jiiya konu joguimi toon ngu ɓe ko konu wiyete mbeɗa wiya yo Allah yurmo yaafo miñam baɗam Idi Kadia tiɗɗo son jii mbeɗa ha joni goto ko malgré yo Allah yurmo mo yaafomo nde wuuro nde meeɗa yaade goto miñam Abou Djidi Sy Seydi Sy Sawade dimo toña wiya gallunke hono Idi Abou Djidi neɗɗo mo ganduɗa wiyata woyi wiyata ha ko mbaɗamo fof ne moƴƴi omo muña te ko mbarodi so duñi tan wirgo yahat so duñi tan haɗa yahat mbeɗa halfi noon Allah mbeɗa halfi noon guelɗo cukalel hono haɗi e jagana sudduma makko ko dow sudduma dow won solo mbeɗa halfi noon Allah mbeɗa halfi noon guelɗo cukalel hono haɗi e jagana ɓe mbi haalpulare mbi so doole tampi yo doole keɓɓo Habibou Jagana yo Allah junnu gurdam ɗam oɗon gandi wuro ngo ko laana ñulka wonno ko teppere makko sukkuno hen belaɗo mettaɗo ko Habibou Jagana kanko yolti en kanko itti en e tampere kanko yahi dufani en yoltaɗen hujjaji men ha gari ɗo yallah hokkumo sago makko e ɓeɗo sukaɓe Ama Silla mbo ko mawɗo minen jaaɗanno kamɓe keccimi duuɓi kewɗi kono noon ko joom peeje en mi jaɓi peeje maɓɓe ɗe min jaadi ha janggumi mbawmi politique gandon ɓeeɗo ko yimɓe mawɓe politique noon yaara ko haaju mum Amadou Baba Diaby ko Abou Konnate wi ko yallah yurmo mo yaafomaɓe juuɗe foof Amadou min meeɗa habde ala kala ne garmi ɗo mi yahata galle makko mi salminamo o yaltine siège uji min jooɗo min jewta so won sirlu kalteɗo wiya mi naaten nder kono yimɓe ganda ɗum cikkata min Amar toujours komin habdiɓe min meeɗa habde somi naati wuuro ngo mi yahata galle makko mi salminamo so won sirlu kalteɗo wiya mi naaten nder min naata nder min kaala
somin jalti mi yaha yimɓe cikka min beldani minen ɓuuri weldude fof yallah yurmomo yaafomo so Allah jaaɓi gaddon ƴetton puccu ngu ene wonde wutade makka ndu photo Macky Sall woni par ce que kanko woni tedde liste wonno Abdoulaye Wade wona haatide o wi Macky Sall a woni cukalel ko photo ma ɓuuri yodde mbaɗen photo ma ngo e kayite mbeɗo hanno omo hanno wonden kanko woni mawɗo kono wi ala Macky ɓaɗen photo ma 14 parti rendi ɓe gardini Macky 14 parti ɗin dendi ɓe gardini Macky ɗum noon tinnoɗe so 18 heures yoni hade bureau ji ɓuddude mbiyon min de ɓeɗa yinno wodde ɓe ronkide wodde tinne gare law goote beela wiwo eɗen nawtu ɗum galle jagananaɓe min mboni Dabo kadi gonɗi goyannomi ɗi fof momto en dañi cukalel tinnoɗe woto goppen sa yi ɓeɗo mawɓe ne mbiya min gaddoyama Samba Kane yomin gaddoyama Siré Touré ko wondeɓe sukaɓe kono noon oɗo so Allah jaaɓi o wattano ɓe no oya waɗi ni so dañi o addanten ɗo on jii oɗo usine phosphate mi acca ɗum so ari o haalana on ɗum wiyama min balla Daouda ala walloyoɓe Amadou Ba jeeyaɗo Ndiayen Penda oɗo gandi Ndiayen Penda woni Ndiayen Penda ko ma ɓenna lisa toon ne gara Ndiayen Penda sara ndar on kay mata ɓuuri waɗude e biyow kañum jeeyi leydi ndi o premier ministre hono Sonko premier ministre Sonko hoto jeeya wona e umande Casamance Daouda Dia to jeeya wona ɗo wendi bosiyaɓe eɓe gadda nana eɗen cooda eɓe gadda haako eɗen cooda eɓe gadda makka eɗen cooda omona asi beeli mbaɗaɗi liɗɗi ha heewi so ceeɗu ari hay so mayo ngo ala ndiyam ala liɗɗi kanko liɗɗi dañeɗen bosiyam gadde ɗo Seydi Dia ɗum noon o wi hadiya miñam laamu ngu ne heptinma Macky Sall ne heptinma Farba Ngom ne keptinma Khalilou Wague ne keptinma Habibou Cimbo en yeɗo liidel Basirou Dorli Kumen minen ɓeɗo fof min keptinma 12 commune ko 12 commune 12 fof minen fof min keptinma ar jaaden min somi woni ministre an gona député yallah waɗi député haade jagana salamu aleykum rahmatullah jammi hiire moɗon bandiraɓe Hammady Hunar naaɓe ko adi fof oɗon jerlo oɗon jaafo jonde nde juuti mais kala ko jiɗɗa ko wawma on jarama yo Allah yoɓɓoɗo moƴƴere en calmini jinnaɓe meɗen woni bamen Ali Diba yo yurmen Allah wonema ho en calmini bamen Alaji Habibou yo Allah juuno gurdama ho en calmini afo galle ardi bonnani woni dede men Samba Ali Bocar Ali ayam Seydi Diagana so salminama tan famille Diagana foof calminama nen nder hen e famille Sosoɓe famille men Soumarnaɓe ono fof calminama en calmini hunade fof ko alda e paltor leegal jinguinaɓe leegal Sebbe leegal Mabouɓe leegal Hayre leegal Fass leegal Goré merci Gorena mi darde moɗon e tinare moɗon yo Allah yoɓɓoɗo moƴƴere yonti avec Diagana jusqu'à la mort merci bandiraɓe mi salmini délégation ɓe gondumi ɗo ɓe fof ko alda e paltor mi salmini endamɗam fof e galle jam ni fof mi salminiɓe ko rewɓe tinniɓe rewɓe dariɓe yiɓɓe mi jiɗirimi saabi Allah yo Allah junno gurdam moon Allah junno gurdam Hunarna e fof mi salmina bamen Mody Dabo kanko woni mawɗo men jinnaɗo meɗen en calmini bamen Abou Konate somi lami grand frère merci beaucoup somi limi yimɓe tan juutat jammo hiiri l' ensemble darinoɓe sagataɓe guila ɗum ɗo fuɗɗi ma won joni lewru fownu oɗon daari jamma e ñalamma suba e kihiɗe pour Hunar yo ɓamto pour Hunar yo yaaru yesso
e yiddemi horsindemi yo Allah yoɓoɗo moƴƴere ko waɗi o gonɗen koye politique on mbi yonti avec Jagana yonti ina firti ko heewi yonti avec Jagana dardo e moɗon yolta Houdiaji Hammadou Hunar naɓe c'est yonti avec Jagana yonti ina firti goɗɗum yonti encore onon mawɓe artinoɓe hanki ɓe yonti an ganni on paami ko yimɓe wiide ko Allah waɗi moƴƴere e bawɗe muɗum minen jaaduno minen gonduno pour min liggono wuuro ngo ɓamto yaara yeeso paamen noon kala ko Allah waɗi ganden ko ɗum muri moƴƴude nde wonno Allah juumata o tawi min koye parti APR o nde société nde mboɗo tawa baba mondi ko seede nde monsieur le maire artata e nder parti APR he c'était en 2012 Odette Radisson ala tawaɗo Hunar najo sona bamen Mody Dabo minen ɗiɗi goni Hunar naɓe on sanga monsieur le maire ina yiɗi artude e parti APR he min bismimo e parti he min jañinimo on sanga noon bamen yerdude waɗi rallier arti kañumne e monsieur le maire émergence Habib Cimbo arti on sanga e hay mu dafde kanel yo Allah yurmen Allah wonema wonde on sanga arte parti he guila nden noon minene e monsieur le maire jaadi pour darnade yoltude Houdiaji Hammadou Hunar naɓe e président Macky Sall waɗi ko heewi bandiraɓe sehilaɓe kala ko jiiɗon ɗo e Hunare fuɗi dari barkini ko président Abdoulaye Wade fuɗɗi ɗum merci Abdoulaye Wade merci mon père merci le grand-père merci la délégation de Ndendori e gardugol frère am sehlam Doudou di Mamadou Dem o ko sehlam minen ñi mbaddi ɗo CM2 on se connaît très bien merci mon frère mon ami merci ɓe jinna menen ummiɓe Ndendori yo Allah yoɓoɗo moƴƴere on sanga noon min jañani monsieur le maire Amadou Samba Kane ya garta fof hamin ndewi caggal makko ndewno kanko woni maire wuuro ngo ala noon komin ndiwirimo sowona yo gollu yo fewnu yo ɓerde mon ɓuuɓ yon belto tout restement o rek mi raɓikino e haala par ce que mo jogui goɗɗe ɓurɗe wadde important ɗe jimi waɗi on expliqué Allah waɗi moƴƴere Amadou Ba waɗi mouvement muɗum o yalti APR sans waynade min sans haaldude e amen sans haaldude e on Hunar naɓe woɓɓe haw hunde maire ɓe wona hunde fonde wonde ko erreur woni ɗon ɗum noon o fayito Amadou Ba toon o woni mimi heddimi APR to tawno ham ɗo ɗon keddimi mimi yahani kanko yeehi ɗum noon Hunar naɓe ɓawde Allah waɗi gurdam e cellam Allah darni ham ɗo mi haalana on ɗum ha paamon mimi yahani de ko kanko yeehi o ɗaldimi Allah mi wi alhamdulillah rabbil alamin Allah tawi noon neɗɗo ɗaldimi Allah ɗaldimi koolaɗo ɗaldimi lamɗo en jettiri ɗum Allah no fewi haɗi mi yaadude makko noon raison ngaji ɗi ne keewi président Macky Sall nde ari pouvoir premier tour et deuxième tour fof ko PDS gañiɗo e Hammadou Hunare nde président Macky Sall ari noon wiya Amadou Kane ina itte e poste mum Lonase bamen Mboli Thiama Dabo e Harouna Dia ɓe jiidire Farba Ngom ɓe mbi non min jiiɗa oɗo itte ngoɗo poste par ce que ko ɓi Foutan ko ɓi Hunarnajo o pomoɗo o liggoɗo Fuutankoɓe ɗum ko gueɗal ngal Macky Sall waɗaɗi Hunar naɓe ɗum ko teddungal o heddima noon ɓeɗo goni sababuji ɗi en keɓiɗo bourse familial fodde 500 personnes nanɗo e wuuro en mbaɗi bénéficié gueɗal ngal président Macky Sall addani en ɗiɗo lampaji gonɗi ɗo ɗi président Macky Sall addani en semi couverture de maladie universelle président Macky Sall addani en pom gonɗo hakkude Ganguel Hunare o président Macky Sall hokki en centre de santé gonɗo ɗo e Hammadou Hunare président Macky Sall hokki en golloɓe feera ina jooɓe 2 millions quelque ɗo e Hammadou Hunare ko président Macky Sall waɗani en ɗum noon bandiraɓe Hammadou Hunare naɓe neɗɗo waɗanama ngal ɗo teddugal e nde ɗo moƴƴere min ndimagam hokkanimi oppude on mi rewa e goɗɗo
moi la programme, moi la projet, moi la pouvoir. Non, je dis non et non. Il a raison addimi heddade APR, d'autant plus je suis parmi les membres fondateurs de l'APR. Pas mano ngandon ko ni way ni sifuri. Amadou Ba mo yadi o. Amadou Ba min jadi France et yamro le président Macky Sall première campagne mon meeting France min baydum le 10 octobre passé. Dans le fond min darima Amadou Ba. Do waydo do Hamadou Hunare korka nangi wulnge jaw. Mbaɗino porte à porte mballude on sanga Hunare ne muusi ne hamni kono kala no wawno waɗi en keɓiɗo victoire Hamadou Hunare à la faveur de Amadou Ba nde wonno Benno Bokk Yakar yaha garta o fof tawa Amadou Ba ala sens pourquoi o ala sens bureau vote bureau mo to woodi ɗo o fiyama ɗon commune mo o fiyama e nder commune mo neɗɗo piyaɗo e wuuro muɗum fiya e commune muɗum o gollani sa golle e wuuro ma ko poɗɗa gollude ko so wote ari a gagnoto mo gagna e commune muɗum no sa wi aɗa yaade e on ala ko fewni aɗa tardina hoore maɗa ɗum noon hunarnaɓe hay goto funton yaadude Amadou Ba weddinade mo kartal ina wayno ko weddade e oɗo mir par ce que dogguɗo gagnade e wuuro muɗum wawi wiide goɗɗo yo walluma hawo gaño e wuuro mum wuuro janango wawa wonde c'est pas possible ɗum noon hunarnaɓe hay goto funtu won gorten la grande coalition takku wallu Sénégal nde wonno président Abdoulaye Wade et président Macky Sall to min kemmi Sénégal ɗo ala nawɗon Sénégal eɗen poti jarnade Allah jarnoɓe no fewi et tous les alliés et tous les militants et tous les sympathisants on raison laquelle mi wawa yaadude Amadou Ba neɗɗo waɗama ndeɗo moƴƴere goppaɗo ɓe jaadama wannanima haydara ala bawɗo wiide Amadou Ba waɗi ɗo gueɗel gotel e Hamadou Hunare ina woodi ma waɗani haydara waɗani ɗo e Hamadou Hunare ɗum noon sa yaade e Amadou Ba Hunare jiɗɗa tardinde enen e Hunare naɓe noon en jaadani e Amadou Ba en jaadani e jaaduɗo e Amadou Ba saabu alna Hunare gartam kala ko alna Hunare gartam mi ala hen hande mi ala hen janggo neɗɗam sehlam musidɗam Djibi Diawara woni parti Ousmane Kane Ousmane Kane nde wonno ina andi wawa gagnade e nder département he waɗimo tedde liste nde wonno saɗa wona député il faut gagnoɗa dans les 12 communes du département gona yeeso mawa ne wonde député Ousmane Kane mo meeɗani gagnade e nder commune muɗum ina wawi gagnade commune aji goɗɗi wawa wonde ɗum noon mon frère mon ami nanna ko erreur Djibi Diawara hande ɗo woni ɗo han waɗi regretté très fort ɗum tan ko waɗani battre campagne ɗum noon kala goto tan ɗo kadi Ousmane Kane woni ustude dole Hamadou Hunare naɓe kala jiɗo Hunare yo ɓamto yo yaaru yeeso yo wotan la coalition takku wallu Sénégal c'est la meilleure coalition gagnante kalemi ko fu vas-y gore naɓe gore mi yiyani wona jingue naɓe to gonɗon jingue mabuɓe to hayre woni hayre naɓe seɓe Kadiel Bakary voilà mi yima legal hayre merci on jarama merci Afia merci DJ ɗum noon bandiraɓe hono puuten koye meɗen sa felliti mbiɗa aɗiɗi Hunare yo ɓamto aɗiɗi Hunare yo yaaru yeeso gotanta ko la coalition takku wallu Sénégal coalition meɗen nder département de Kane joni ko 12 communes 11 communes o enen jaadi enen mum gondi ko maire goto woni mo yaadani meɗen on wawa gagnade wotande on noon kadi ko ustude dole Hamadou Hunare naɓe Allah wode ceernimi Allah ɓurdimi kalmi o gonga ba moni voulait confirmer ici tout de suite encore 12 communes kanko goto yaari banggue makko holno wawiri gagnirade wawa wonde ɗum ko ustude kadi doole meɗen bandiraɓe Hunare naɓe hay goto ɗo funtu won gornen la grande coalition so ɓe gari noon ɓe gaddi kalisaji mabɓe haɓe kolla haɓe jogui kalisaji jogui kalis ko Allah
jogi laamu ko Allah ñaame kalis o so wonti ngorne la grande coalition takku wallu Sénégal ɗum woni gonga kadi pamon hunde fof e saaha muɗum nden ko saaha mawɓe wonno yonti noon mawɓe hangan ni yonti mawɓe hangan ni takko jumaji e jamaji ɓe doka jeunesse o sens muɗum par ce que on a un problème de problème même toujours les mêmes personnes toujours les mêmes têtes nous voulons un changement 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 avec changement avec qui oɗon kooli Allah jarama on jarama je vous dis le 17 bo heddi joni mi haalanono mes projet ji ɗi aussi mbaɗi mbaɗe so Allah jaaɓi inchallahu rabbi premier projet mo joguinimi on Hunar naaɓe paame Hunar enen jiiɗi yumma e baaba goppen leñam leñaagu politique ko ari ine ɓenna hoto monnen enɗe meeje meɗen politique ko fijirde e jaleede ay minen wonɓe dow ɓe minen ñamdata minen jardata min ganda aucun probléme ko militaji ɗiɗon ɓuuri jogo dagare probléme gande hakkude men baaba men mbondi hakkude men Ama Samba Kane hakkude men Djibi Diawara min ona aucun probléme ko politique ari rek mono fof wonko yiɗi waɗande wuuro ngo yaari e banggue muɗum pamon komin neɗɗo goto hoto kaɓene koye meɗen min jiiɗi wadde dialogue Hunaraɓe ha jiitodira par ce que jeunesse o ine manqui wadde suude ɗon ko probléme mo yi poɗɗen wawde reglude so ɗum ɓenni eɗen jogui financement mo gaddeten en ɗo e wuure so Allah jaaɓi inchallahu rabbi rewɓeɓe mbawa wallede mbawa liggade ƴetten kalisaji eɗen jogui oɗon relation e ɗo e Sénégal e caggal Sénégal moyen ngaji gadde ɗo taw wona moyen pamɗuɗo mo ganduɗa neɗɗo wawi ñamdade ko barkini moyen kewɗo ina wonde 50 millions ha 100 millions Allah hokki on capacité inchallahu rabbi en mbi alhamdulillah rabbil alamin Allah ene jogui on relation rewɓe mbawa wallede rewɓe mbawa liggade mbawa ñamminde suhaɓe ɓe ɗum ko projet meɗen kadi seɗe guuɗen mayani mayen mbammoɗo inchallahu rabbi suhaɓe ɓe jeunesse o min mballonɗo no leñi ɗon liggeyaji mbawon liggade naftan ɓeskuji ɗi c'est très important surtout somi ba gonɗo ɗo eɗen gandi wona des probléme guese men keftama en piyama en cohama en toñama ɗum ma gas so Allah jaaɓi inchallahu rabbi so Allah nawi en assemblée on va plaider pour l'intérêt de la commune so Allah jaaɓi inchallahu rabbi côté de l'esport sport o mamin mbaɗa organisé chaque année so Allah jaaɓi inchallah e coupe mo gandu ine wona valeur de 1 million yonti avec Jagana inchallahu rabbi c'est pour vous la jeunesse affaire somi ba o mayen daro hen darde nde poɗɗen darade so Allah nawi en au niveau de assemblée nationale min mbaɗ ɗum plaidé ha hujaji ɗi jolto so Allah jaaɓi inchallahu rabbi ko wona ɗum go aussi yimɓeɓe ene mbiya ene bonna haqqillaji moɗon nde wonno ɓe jiiɗa wuuro ngo yo ɓamto ɓe ganda gonga ɓe kalta gonga ɓe mbatta ko moƴƴi kamɓe hen kono enen kala ko kalɗen ma en mbaɗ so tawi en mbaɗani élection haaɗan tan e oɗo somi ari gongol so tawi min waɗani ko kalmi ko mbiye min jaadani ma saabu hanke ngo kalnoɗa waɗani neɗɗo joom haqqille yo jaf hunde lawol gotol mais laabi ɗiɗi ɓurti Hunare pine hanken ni pinal yonti ko heddi ko aussi ko wiyete Daouda Dia Hadiya Habibou Bocar Ali Mamadou Tafsirou woni koye wallude Daouda Dia au contraire ko Daouda Dia woni wallude enen Hunarnaɓe mi haala noon ha paamon on fof ɗo gandi Baba Kopareje c'est le milliardaire de notre région kanko homo jeeya e lorɓe Macky Sall
ɗum hay mayɓe ɓe ne gandi ɗum. Daouda Dia woni député laabi tati ina yaɓan laabi nayyi o sakkiti wonde ko ministre neɗɗo e saɗa mala jiɗɗa ko ɓeydade wona ustade. So jii hannde président Macky Sall waɗama tedde liste wona hamo yiɗi wonde député ko hollude yidde makko e Sénégal ha hannde ene heddi mo artu wallodire Sénégal naaɓe. Macky Sall kadi wonde député. Daouda waɗira hen kanko addi hem e parti he kanko e Harouna Dia kamɓe ɓuurimi liggade e dans le département beele yimɓeɓe ene goota keɓen majorité. Daouda waɗe ministre enen jeni assemblée nationale. ɗum noon bandiraɓe hay goto to funtu won Daouda Dia e wallude en oɗon gandi dans le département suɓani ko yimɓe nayo tous les 8 communes goni e wallude hunare beele eɗen naata assemblée kadi naatowo woni koye junngo Allah wona wonde suppléant wona wonde titulaire ko Allah ko wela ko eno welirani ko noon o waɗirta neɗɗo fof noon to won ɗum jaam e moƴƴere so ari peccon min ɓi hunarnajo kala to wawi wonde gummini développement Hamadou Hunare yo Allah wallu ɗum kala gummini développement Hamadou Hunare woni debbo muɗum woni gorko muɗum yo Allah wallu ɗum ala ko ummini en so wona kiram e yurmade onon rewɓe ɓe oɗon bersinda joni mi ari yonti mi darto e moɗon mi fewna haajuji moɗon ko Allah de wawi kono mo ɗamini moƴƴere anni moƴƴe ko joguiɗen o ma Allah yettina adi e fandare ɗum noon je vous dis la jeunesse de Gorée jusqu'à la mort merci Gorée naɓe mboɗo weltini Allah mboɗo weltini on sabu oɗon jogui mawɗo moɗon Mamadou Abou Sokom arti bonnani. Merci beaucoup monsieur Sokom avec la Gorée. Merci Gorée Aminata legal jingue naɓe jingue sosoɓe sarɓe la famille Talla la famille Sibe Mbomboɓe oɗo fof calminama Mabouɓe Kassé Kité Jong Sare Sambot Ismaïl Touré bonne arrivée legal seɓe Konnaté Jaabi Dabo le 17 Diallo Cham Jigué merci à vous tous Hayre les demdembe de Hayre Sisibe Hayre Jajabe Hayre Jalbe Hayre je suis avec vous merci beaucoup Ibrahim Diallo merci beaucoup de Gorée merci honorable député ko heddigo le 17 inchallah rabbi DJ s'il te plaît merci Gorée merci Gorée merci à vous tous merci Konnaté oui bo heddigo joni Hunare naɓe yimɓe yo kaldu goonga mboɗo hooli won mboɗo yiɗi won oɗon jiɗimi oɗon kooli kam confirmation o noon neɗɗo sa are makko a wi mboɗo yiɗma jawdi addani e makko a forsaka a ɗeɗɗaka a dasaka ko yiɗi saabi Allah adduma e makko dokkuɗamo konngol maɗa mbiɗa koye ma jaadumi so nden yonti waɗ ko kalɗa ko keddora e ndimagu maɗa sabu Allah janfotako Allah yiɗa janfotoɗo Gorée merci beaucoup merci Allah yiɗa janfotoɗo ɗum noon ko kalɗon ko la confirmation ko le 17 jalte massivement subaka law so Allah jaaɓi inchallahu rabbi
goton la coalition Takku Wallu Sénégal sen gagnima ko ñidon ko les financements mi adda ha ɗo en sohla jibin inchallah rabbi waaw hunare gore merci waaw merci beaucoup merci waaw hunare les 17 encore mi waɗi tellement insisté les 17 sabu un mois o ko golden ko fof résultat o ko le 17 ko golla ko fof importance o ko le 17 pendant 5 ans ñalawma goto yo janane hunde fof kala haaju mo joginɗa goppa gara mbaɗa devoir ma mbaɗa droit maɗa neɗɗo fof jogui droit o wadde mo yiɗani o taw forçaka on mbi oɗon jiɗimi oɗon kooli kam le 17 inchallahu rabbi gare goote la coalition gagnante la coalition Takku Wallu Sénégal. Oumar Dior Koumé, merci mon grand tu as beaucoup fait, merci mon grand yo Allah yo moƴƴere Mamadou Dawoy Amadou Koumba la jeunesse de Hounaré toute la jeunesse de Hounaré mi wawa limde toute la jeunesse de Hounaré Allah jarama on jarama min e mon jusqu'à la mort yo Allah hokken victoire o yo Allah newnane moƴƴere yo Allah newnu moƴƴere ha keɓen ko jiɗɗen ko ma Allah wallu en min daroɗen mi ari ɗo wallodirde moɗon woɗɗude hujjaji moɗon mi rokki on hooram mi rokki ham koye moɗon min e moɗon jusqu'à la mort. Merci Aled, merci Keneme, merci beaucoup Bab Djibi, merci on jarama. Je reste encore. Ville Air.